eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men hande eɗen jokka windande nde ha joni en jaltani taw windande bande Allah wallino en noon windande adine nde en kollirini hen ba o no masirte yeeso kollumi on so fooɗani no wayata kollumi on so fooɗi no wayata alluwal ɗimmal ngal mbanmi hen ekko kollumi on ekko ngo no wayata hande noon eɗen bencita joni ko masɗe ɗe gadoto arde on saaha kadi gandon ɗon ne wayata bisimillah natanen jangde alluwal udditama bisimillah ayi ko ɗo gaccirno ɗon ko ɗo janguno ɗon deftoɗen gaynen janggen on ji ɗum ɗo wonno ba ɗum ɗo janguno ɗon garɗon janguɗon bi janguɗon be janguɗon bo janguɗon bo janguɗon bu janguɗon buu nani ɗum ɗo janguɗo ɗon gayna waɗa hen ekkoji muɗum deke noon ɗo ɗiggi heddi ko jokken holno jokkirten garen jaltin ɗum ɗo ha laaɓa cer ɗum ɗo momto ha laaɓa cer ayi momto ha laaɓa cer mbawen dañde keɗen janga jangde hesere nde ɗo windande on kollama nde gasi kadi joni noon benciten ayi garen ɗo mbaɗen ni gadden didande hesere nani ayi joni hande mayi a hande adi arde ay ko a adi arde nde ba fuɗɗi rewde hen ɗo ko a o gaddata haalde mbiya ab ay ko a mbiɗa ab ay ɗo ko i adi arde gadduɗa ba o mbiɗa ib ay ko i o gaɗɗa haalde ib ay i e b ib ɗo ko e o gaɗɗa haalde mbiɗa eb ay eb ko e o gaɗɗa haalde ɗo ko o mbaɗɗa ba o wona ob ay ko o gaɗɗa haalde ob ko adi arde ko ɗum ardata haalede ay ɗo ko u adi arde ba fuɗɗi arde ob joni noon mbaɗen dani yenne o abboya seeɗa ay gasi ɗo joni ni gasi ɗo kadi joni garen ni mbaɗen ni tawde en gandi hankadi no fodirte garen mbaɗen ni pooɗen ay ab ay a fooɗi ay ɗo ib a fooɗi ay ɗo eb a fooɗi ay ɗo ob ay ob a fooɗi ay ɗo ub gasi a wenciti masɗe ɗe gadi arde ko jangunɗon ko masɗe ɗe goni yeeso ɗo joni ko masɗe ɗe woni caggal so masɗe ɗe ngala hen noon janggotako
ko mbaɗe gona hen nde janngo. Nden noon mbiya windande ay windande mbiya masɗe ay masɗe mbaɗa de soko nde woni ɗimmere nde ndeto ko ekko wonno koko nde woni jannguɗa hannde tawde ndeto adana nde wonno ko a o henno yeeso ɗimmere nde noon ko a o lomboto hakkude he ɗo adato arde. Joni noon gata janggen mbiya ɗo woni ab fooɗani, ɗo woni ab ay a fooɗi, ɗo wiyete ko ib ay a fooɗani, ɗo wiyete ko ib ay a fooɗi woni a fooɗi, ɗo wiyete ko eb a fooɗani, ɗo wiyete ko eb a fooɗi ay eb a fooɗi, ɗo wiyete ko ob ay ob a fooɗani, ɗo mbiɗa ko ob a fooɗi ay a fooɗi, ɗo mbiɗa ko ub a fooɗani, ɗo mbiɗa ko ub ay ub a fooɗi. Joni noon ɗo wonɗo ko windande masɗe ay masɗe ay ɗo woni windande ɗimmere nde yiɗnani a faami ɗo gasi. Joni noon wadde tawde a famiri no mbimami ni hankkadi ngara janggen mbaɗen ni guitten ɗum ɗo ha laaɓa cer ay janggen ab ib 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 eb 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 ob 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 ub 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 ay timmi. Joni dow o ko joyi les ko joyi dow fooɗani les fooɗi ko masɗe ɗe teskoroɗa ɓamten no mbiyeten ab ene fooɗi ala fooɗani ab ene fooɗi ene fooɗi ko fooɗi mo a o ib ene fooɗi ala fooɗani ib ene fooɗi eyi ko fooɗi mo mbiya i o eb ene fooɗi mbiya ala eb ene fooɗi mbiya eyi ko fooɗi mbiya ko o fooɗi woni wiya eb ob ene fooɗi mbiya ala fooɗani ob ene fooɗi mbiya ene fooɗi ko fooɗi mo mbiya o ub ene fooɗi mbiya ala fooɗani ub ene fooɗi mbiya ene fooɗi ayde hankkadi a andi ko fooɗi e ko fooɗani hankkadi so ɗo ɗiggi tan ene walluma ko arata ko ɓuura weeɓandema sa tan wawi akkulal gotal ngal no masirte ni a faami gotal ngal no masirte garoje ɗen kadi ɓurata weeɓandema jangde nde saɗani teskuye saɗi hen wadde allol men nanɗon mbasen jutnade wasa jutde beele jaam wawde nani ayi janggen ɓaɗen ab
ab, ib, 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 eb, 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 op, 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 up, up, up. Gasi timmi. ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañitoɗa jangga ɗigga. a hoolaki hoorema ƴeewa camaɗoma ɓalɗa sara makko o holluma o walluma. a dañani nodda 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara cagguire saggere ma. a saggani ɗum yiɗa walla an keso jiɗɗo nadde janngude bisimilla ma ndewa ɗon ngara kaala indema yettodema to WhatsApp to on sabi gadi min kalama sarɗeji ɗi ngara joɓa janga, ngara joɓa janga. jobdi ndi ko hen jeeya teskeɗe ko wonɗo fu ko kaɓorɗe ko ñamoje gueɗe courant en jeeya wifi en jeeya connexion en jeeya nafata noon ko mbaɗon hen juuɗe moɗon ɗe. an gonɗo YouTube waɗa hen jungo ma, an gonɗo Facebook waɗa hen jungo ma, an kalɗo mbawɗa wonde aɗa jangga hen tan aɗa jeeya hen waɗa hen. kalɗo mbawɗa wonde e nokkuji taw tan winane yettoma aɗa jangga e mayre aɗa wawa hen annene alarba ma yo ar sa welama ndendina hawna lewru nelda yetto anne gadi ngala kadi kaala mbiya assalamu min kaari mi waɗi hen balalam e golle men jahoje ɗe on jarama ɗe jokke golle min beltima sella. yo Allah wallu en nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam. joni noon guitten ko wujji ko mbawon yiide alluwal ngal mbañiton janggon ɗigga. gasi joni kadi heddi ko an allol ma nan ɗon ƴetta mbañitoɗa janga ɗigga. a hoolaki hoorema ƴeew bawɗo ngal hoto jab noon windanede. windan hoorema jangan hoorema sa jangi ko nden mbawata sa windi ko nden mbawata kono sa woni aɗa hokka goɗɗo windanma ko on wawata wona an. an hoorema ekkito bindol nani nan ɗon